أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويئذ بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حن علت جينا يبرلور رمضان هجرة النبي جمد محمد صلى الله عليه وسلم ديغا مكة يوغو مدينة وجنيري etemedde nayi e capanɗe nayi e jeego yaadore be jeenayabre lewru tatabru miladiya dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e joyi. En ɗon nder fassirgo deftere Allah teddunde, en ɗon ha nder surawol baqara, en ɗon ɗo fassurgo ayare ya ayyuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. جمرا يا أيها الناس يا أنم بآدم kulu ñaame mimma fi lardi ɗum ko woni ha dow leddi halalan dagi ɗum ɗayiban ceni ɗum wala tattabi'u to tokke khuɗowati shaytani ɗate shayɗanu innahu kangel ɗo lakum ɗo moɗon aduwun ngel konnel mubinun wanga konnagugel. innama andu ko yeccago ma ya'murukum ngel ɗo umra on bisu'i e zunuba wal fashai e kalluɗum wa an taquluna on mbi'a ala llahi do allah ma la ta'lamuna ɗum ko on anda. en fassirino ya ayuha nnasu la tattabi'u khutuwati ya ayuha nnasu kulu mimma fi lardi halalan tayiban. en fassirino ɗum keña en ɗon dow fassurgo khuɗowati shaytani nden wakkati waɗi en artino en vino kulu mimma fi lardi halalan ɗayiban. jamirawo arti dangnani ɓe hamɓe araɓɓe ko ɗume, amma woɓɓe nder maɓɓe ɓe harminani ko'e maɓɓe ko Allah harminanayɓe. en mbino irum bani saqifin be banu amir ibn sa'sa'ata be bani mudlijin be khuza'ata. en mbi nder maɓɓe ɓe senditi woɓɓe feere harminani ko e muɗum kujeji goɗɗi feere ɗi Allah harminanayɓe. en wangininoɗi nden nder harminango ko e maɓɓe ɗoɗɗon jamra wi wala tattabi'u khutuwati shaytan, to ɓe tokkaɗade shayɗanu ngam shayɗanu on surɗinanta ɓe irum maji. en ɗon wanginano dedei kayduji shayɗanu no woni be ɓiɓɓe adama. ayi kangel shayɗanu ngel ɗo umra ɓe wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin, ta ɓe tokka date shayɗanu ngam shayɗanu ɗum konnel on wango konnaguje.
nden jomirawo sewi innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha kangel shedanu ɗo ngel ɗo umra on bis-su'i be zunuba en mbi Allah tagi shedanu hokki ngel bawɗe dow ɓi adama wawan ngel ɗo laara ɓi adama ha ɓi adama larata ngel innahu yarekum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum kangel ngel laran ɓi adama larata ngel kanjum waɗi ngel ɗo mari sulta ha dow ɓi adama amma ngel wala sultanu ɗume on sulɗa magel ngel ɗo mari sulɗa je ngel wawan ngel waɗa tasarrufu ha ɓi adama wala bawɗe haɗugo ngel amma ɗume on woni sultanu bo a'a sulɗa ngel mari man fuu bawɗe ko ngel mari mai fuu ngel salai ngel hokke shawara ko kuma ngel surɗinanama ko woɗai ngel hollama ɗum boɗɗum ko kuma ngel umre ngel wala bawɗe ngel nyo'e a waɗa kam an wawata waɗugo be hoore maɗa haɗo kanjum waɗi en mbino kangel shedanu ngel umranu yonki to ngel umri yonki bo to fottani ɗum sai ta akita kanjum waɗi jomirawo wi innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha kangel shedanu ngel ɗo umra be nanta zunuba su'u kanjum hunde hallunde fahsha'u kanjum hunde nyiddunde modi ɓe tafsiru sai ɓe ɗo waɗi kongulu ɗiɗɗi ha ɗume on woni su'u ɗume on woni fahsha woɓɓe ɓe mbi ko woni su'u kanjum woni gedde ɗe wala haddi irum nyore fewre e ko nandi e majum nda ɗum aybeji on amma ɗi wala haddi ko wiyete fahsha'u bo kanje on woni gedde ɗe mari haddi kanjum irum yarugo mbal ko njenu ko ko nandi be majum daidai to a waɗi ɗum nda ko shari'a wi ɓe waɗe kanjum wiyete alfasha woɓɓe nder modi ɓe wi a'a ko woni su'u jumla gedde fu nasti ha nder muɗum mana gedde ɗe goɗɗo ɗo waɗa ɗe ha shaka yimɓe amma ngalibi yimɓe fu nyiddintaɗe sei marɓe makarimul akhlaqi hamɓe on nyiddinta nde ko woni fahsha'u kanje on gedde je ɓandu nyogngata mana an waɗo ɗum ma to a de'iti a andi ɗum nyidduɗum laaroma andi ko a watta man ɗum nyidduɗum kanjum waɗi jomirawo somi ɗum alfahsha'u to haɗo shedanu no woni shedanu ko nde ngel surɗinante ɗum on ngel surɗinante kaza boɗɗum to a joɓi a tokki a waɗi ngel dasima ha nder faggo magel to bo a sali ɗon bo a haɓi be magel a jali ngel ɗon bo a heɓan haɗo annabijo sallallahu alaihi wasallam wari ha nder hadiseji diga annabijo sallallahu alaihi wasallam wiyata man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutiba lahu hasanatan kamilatan oni goɗɗo o nufi ha o huwan geddal o hanni o huwan mana o waɗi tajmi'u asmu mako Allah ɗo hokki ɓi adama sembe tati wodi azimatu ɗon wodi iradatu ɗon ɗon wodi qudratu bo azimatu kanjum woni haɓɓugo anniya hunde nde wara nde joɗa ha ɓernde maɗa a siga a yerda nde ha nder yonki maɗa nden iradatu bo jotta ka nufugo waɗugo hunde man ɓawo nde arti nde wari nde joɗi ha ɓernde maɗa kanjum woni azima aɗo numa a waɗan nden jotta ka a gasni a waɗan kanjum woni irada qudratu bo kanjum on waɗugo hunde mo margo bawɗe mai kujeji ɗi tati ɗo kanjum on Allah waɗi ha nder ɓi adama ha dow maji totton horoseye woni haɗɗo masaba ash'ari wangata wa indana lil abdi kasbun kullifa wa lam yakun mu'assiran fal ta'rifa wa laysa majburan wala ikhtiyara wa laysa kullan ya'malu al khiyara wodi aqida ɗon je mu'tazilin ko en hamɓe ɓe ɗo wi'a ɓi adama hanko on huwata kuugal mako be hoore mako mana kala kuuɗe mako ɗe o huwata pat ɗe ƴonti daga to irada mako o yiɗi huugo on o huwi kanjum watta jomirawo horsita mo ha dow man to o huwi boɗɗum ɓe mbindanamo baraji to o huwi kalluɗum ɓe yangita mo nden nder aqida abdallah woodi jabrinko en ɗon jabrinko en bo ɓe mbinoyi ɓe wi a'a ɓi adama wala ko huwata kala ko o huwi fu Allah on huwi mana o wala irada huugo amma
haɓe wala irada hugo ɗo a yi ɓe fotayi ɓe hoosa aybe ɓe takkana jawmirawo sey ɓe mbi aa jawmirawo tagani ɓi adama bawɗe kanjum o warata ko ɗume to wi'ugo maɓɓe jawmirawo tagana ɓi adama bawɗe kanjum warata ko ɗume ɗo kanjum on waɗi nastinayɓe nder maayo kufru amma ɗume acci ɓe hananta nder geɗe majjiɗe kanjum hamɓe ha maɓɓe ɓi adama wala ko wawi waɗugo oɗon ka richatel mu'allaqa ko oɗon bana bafol on barwallol on hendu ɗo waylita ngel tangel yiɗi o waɗi fuu Allah on waɗi na hanko ba mana Allah on tagi bawɗe waɗugo man ha mako hanko ni o wala irada mana ha maɓɓe al insanu maslubul irada ɓi adama o wala irada hanko wala ko wawata waɗugo nden mutazilin ko en bo wi aa al insanu hanko on mari qudra waɗugo ko ɗume ɓi adama kanko on huwata ko ɗume to haɗɗo sey ɗum waɗi ɗum jibni ɗum qissa ɗon lolluka abdoulkarim ul jubai hanko o laati hanko on modibbo mutazilin ko en o laati hanko on modibbo jabrin ko en mutazilin ko en nam nden abul hasan al ash'ari fukarajo mako on se waɗi tafakkuru ha maɓɓe ɓeɗo mari salahu be aslahu ha babol salahu be aslahu ɗo totton on o hujjidiri be mako ha o do'imo ngam o wari o tawi modibbo mako o ƴamimo e noy to ɓingel hamɓe ha maɓɓe ha aqida maɓɓe wodi salahu be aslahu mana ɗo ɓuri woɗugo ɗo boɗɗum ɗo bo ɓuri woɗugo sey o wari o tawi o wi e noy to ɓingel ngel maayi nden ngel nasti yiite se abdoulkarim ul jubai wiyata mo nanema jawmirawo arti andi to o mawni e noy to ɓingel ngel ɗo ngel wari ngel maayi nden ngel nasti aljanna sey o wiyata mo e nanema jawmirawo andi to o mawni no o yeddan Allah o nasta yiite jawmirawo laari ɗum on aslahu wa mako o maayo ɓingel ngal o hisa aljanna so o wi ene to mawɗo wi Allah ko waɗi a maynayi am diga mi ɓingel min bo mi hisi nastugo yiite a acci am fo mi mawni mi nasti nge mi yeddima mi nasti nge fa buhita alladi kafara sey wolde salori mo haɗɗo to nde wolde salori mo abul hasan al ash'ari se fami aqida ɗo ka woɗay nane o modi bo noon ha aqida man amma so tawi ka woɗay so nasti kalo balɗe 40 ɗo nasti kalo mako balɗe 40 ɗo ɗon o moɓi fikru mako nde o wurti ɗon o windi aqida mako al ash'ariya ha nder aqida mako al ash'ariya nden nder lisi aqida man woɗi wiyeteɓe maturudiya ɓe pat maɓɓe ɓe ɗon gondi dow ɗume dow wa indana lil abdi kasbun kullifa ɓi adama ɗo mari kasbu ɗume on kasbu mako man kanjum woni al azimatu wal iradatu wal qudratu kujeji tati ɗo kanjum on azima be irada be qudra wa indana lil abdi kasbun kullifa jawmu jawhatu tawhid limtata ɗi wa indana lil abdi kasbun kullifa wa lam yakun mu'assiran fal ta'rifa wa laysa majburan wala ikhtiyara wa laysa kullan yaf'alu al-khiyara ko waɗi o wi banni ɗo o wi a'a maccuɗo ɗo mari kasbu ɗum on kasbu mako ɗo ngam kasbu ɗo on waɗi jawmirawo waɗanimo taklifu to o huwi boɗɗum warjamo to o huwi kalli ɗum horsitamo haɗɗo taklifu heɓama sey o wi fa laysa majburan wala ikhtiyara na o majburu ba jabrin ko en wiyata wala ko wawata huwo ba o huwi kuuɗe ma ko huwi fu ɗum bawɗe Allah on wa laysa kullan yaf'alu al-khiyara nden bo na bo bana mu'tazilin ko en ba ko o huwi fu hanko on huwi ba oɗo ha caka man so o wurtinan ɗe lawol ɓen bollata ko ndey o wi o siwani ahlu sunna wal jamaa lawol maɓɓe ngol wurti lamgol tan bayna farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibina banano o siwi aqida ahlu sunna wal jamaati o wurtini hakkunde mu'tazilin ko en be jabrin ko en banano kosam laɓɗam tal wurtirta hakkunde iyam be shoori en famala ɗo ayi iyam en andi no nonde mum wayi ayi coori en andi no nonde mum wayi dabba bo nyaman gene yaran ndiyam nanday kosam gene nanday kosam nden ko woni ha ɓandu mage bo ɗum iyam on amma bo sey ngel wurtina kosam ɗo bo jomirawo winoy labanan khalisan sa'igan lisharibina kosam ɗam wurtan ɗam laɓɗam tal nden bo ko Allah waɗi pat hunde yarugo wala ko ɗeɗɗata goɗɗo sey kosam kala ko ɗume ɗeɗɗete amma banda kosam a nana way kosam ɗeɗɗi goɗɗo
goɗɗo ɗo yara kosam lukkimo aa jamirawo wi sa'igan lisharibina to ni a fa'i yarugo ɗam ɗam yaroto to banni aqida al sunna wal jamaati wurti hakkunde jabrinko'en be qadrinko'en haɗɗo ɓi adama laatugo sheiɗanu waran waɗa waswasu ha nder ɓernde maako amma hanko mari kiita ma en bolliga kenya fala tuɗi minhuma kasman wala hakaman wa anta tarifu kaydal kasmi wal hakami mo on kasmu an ko noni sheiɗanu mo on hakamu an ko noni yonki sheiɗanu ko ndenanama ngel wara ngel waɗa waswasu on ngel wara ngel surɗinanama kujeji kalluɗi sey ngel surɗinanama ngel hollama ɗum hunde nde wonde on to a waɗi nde ɗum boɗɗum ha maɗa ko kuma to a waɗi a nanan belɗum ngel waɗa ka estugo ma beɗo to an bo aɗa mari irada nyoɓɓugo ngel a haɗa a sala waɗugo man to amma to a waɗi mana a tokki ngel haɗɗo to ayi kasbu maɗa on an ɗon mari irada umrugo yonki maɗa waɗa ko yerdango yonki maɗa egga diga irada yaha warta qudra je waɗugo ko kuma waɗugo ratɗu yonki maɗa a soɓɓaki a lorna ngel haɗa hoore ma ayɓe haɗɗo hadisol en poɗinane ɗo ngol wiyata en man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutiba lahu hasanatun kamila to ni goɗɗo o nufi o waɗan kuugal kallungal nden o ñoƴƴi yonki makko sali hugo to jomirawo sey windanamo ɗume windanamo baraji timmuɗi haɗɗo banni bana no sheiɗanu umrirte kalluɗum Allah ɗo waɗi malaika en bo umrete boɗɗum fa na sheiɗanu tan mari sulɗa ha maɗa ba aa malaika en fuu ɗo mari sulɗa ha maɗa ɓe dingan umrugo ma boɗɗi haɗɗo hadisol no bo warata niyatul mumini khairu min amali na ko niyatul mumini ablagu min amali to a waɗi anniya to mafhumul kalafa je hadisol toɗo ɗo to a laari man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutiba lahu hasanatun kamila ase man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutiba lahu ɗume hasanatun kamila to ni a nufi a huwan kuugal bongal a huwengal ɗon ma a bindanteɗo a waɗi haɗɗo feere ɗo waɗa mana dibajo hadisol man ɓeɗo dasangol ɓe yara aɓeya ɓe mbiya goɗɗo to huwi nufi waɗugo boɗɗum waɗay kay nufugo huugo boɗɗum woyme ma ɓuri waɗay keɗo boɗɗum babol gongol feere hala gorka feere on to haɗɗo kangel sheiɗanu ko nde ngel ɗo umrama bi su'i wal fahsha nden wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamun on waɗa ka wi'ango Allah ko on anda kangel sheiɗanu modi ɓe tafsiru wi koni fete be wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamuna kanjum on irum waɗugo maɓɓe bahiraji be nanta sa'ibaji be wasilatu be haamiɗo non ɗugo dabbaji ɗo nden bo ɓe mbi'a ay Allah on wi ayi bo na non jomirawo wi ba sheiɗanu surɗinani ɓe hamɓe bo ɓe waɗi haɗɗo modi ɓe ijtihadu wurtata ase modi bo to waɗi ijtihadu makko o fondama be sahaba nane ma ijtihadu ɗo mari sharɗiji ɗo mari dawabi ɗum je sei to a yottiɗi nden a waɗa ijtihadu ɗibo on sharɗiji man go'o a filita ha andal lunga a filita ha andal fikhu a filita ha qur'anu be hadise be nanta asbabu nuzul mana kala ande ka pat maje lata aɗo filiti ha maje na wai i haɗa kulliya ba a'a aɗo mari ba'u ha maɗe amma na to ɓe liñiɗe ha maɗa ɓe tawan aɗo mari ɗe lata a filiti haɗɗo nden bo a anda pannuji ɗiɗi kanji a lata a goni ha maji a anda maqasidu shari'a a anda maqasidu shari'a nden a anda usulul fikhi ko kuma a arta anda usulul fikhi tawon nda no ko ɗume waliri nda no kiita wurtinirte nden a anda maqasidu shari'a ɗume on shari'a nufi waɗi kaza ɗo kaza sei to a andi nde a watta darajatul ijtihadi to haɗɗo jadi mustahidijo to waɗi ijtihadu mako o timmini nden o huuri be ijtihadu mako bo daganimo o wi'a o huwi dina Allah daganimo o wi'a ɗo ɗum dina Allah on amma o wi'ata Allah on wi miɗele en ɗo fama o wi'ata ko Allah on wiɗo ko kuma Allah on umrimo a'a ngam wolde Allah timmi diga nyande wahyu dari diga nyande annabi sallallahu alaihi wasallam to goɗɗo wiyama Allah wi ka a'a sali jotta kam sei dai o waɗan ijtihadu mako Allah bo fondano be sawaba haɗɗo ɓe mbiyata to goɗɗo waɗi ijtihadu o fondama be sawaba oɗo mari baraji ɗiɗi ko to bo o waɗi ijtihadu mako o woofi ɗon bo ɗo mari baraji gotel amma sei to o yetti waɗugo ijtihadu fa sei to o yetti waɗugo ijtihadu to haɗɗo en mbi en we'itanka kanka maka hosan en wakkati moyjo on woni mustahidu nden moyjo on yetti darajatu ahaliya je ijtihadu to kanjum ɗo ɗum ɗo mari carɗiji ɗuɗɗi en mbi en bollanɗi kanji tan ɗi hosan en wakkati to haɗɗo
kañum jomirawo wiyata an taqulu ala llahi ma la ta'lamuna hamɓe sheɗanu nane manda ko longinta ɓe ɗo longini ɓe aybeji ɓe bolli aybeji man ɓe timmini ɓe wolli ay sei ɓe mbiya Allah on umri ɓe to alhaali bona Allah umri ɓe wa'a ɗum sheɗanu tan longini ɓe ɗum. Naam. wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. jamirawo wi wa idha qila lahum to ɗum wiɓe ittabi'u tokke ma anzala Allahu ɗum ko jamirawo jippini qalu sei ɓe mbiya nattabi'u min tokkan ma alfayna ɗum ko min tawi alayhi dow majum aba'ana babiraɓe amin awalau kana aba'uhum jamirawo ƴamti wi kadi awalau kana aba'uhum babiraɓe ɓe lataki no na la yaqiluna shay'an ɓe pamatako ko ɗume ko ɓe hakkiltako ko ɗume wala yahtaduna ɓe kanditatako bo. to ayare ɗo wari ɗo wangitina en dedei hamɓe majjuɓe jottiɓe dow keferaku ɓe Allah arti yecci en watta muɗum no woni ɓawo ɓe waran ɓe daktina ɓe harmina ko Allah dagnani ɓe nden to ɓe wiɓe ittabi'u ma anzala Allahu ware tokke ko Allah jippini woɓɓe haɗɗo ɓe mbi'a yahudu on nufete haɗɗo oye fere bo wi'a ɗum kuffaru qurayshun wolwana haɗɗo ngam hamɓe on wolwana haala bahiraji be sa'ibaji. to ɗum wiɓe ittabi'u ma anzala Allahu tokke ko jomirawo jippini qalu sei ɓe mbiya bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana a'a minon kam min tokkan ko min tawi babiraɓe amin ha dow man mana dede ko annabijo sallallahu alaihi wasallam waddani ɓe ko dine islam waddani ɓe ɗo ɗum hunde hesera on ngam mai ɗume on kamɓe kam ɓe tokkan ko babiraɓe maɓɓe huwata dow kufru be rewugo labbi be nanta harmingo ko Allah dagnani ɓe e al'adaji maɓɓe bonnuɗi. sei jomirawo wiyata awalau kana aba'uhum law haɗɗo je ta'ajjubiya on kadi kamɓe kaɓe andana babiraɓe maɓɓe ɗo laati keno la yaqiluna shay'an ɓe kakkiltako ko ɗume ha'a accuɗo ko Allah wi ko kuma accuɗo waylutuɗo diina baba muɗum kanjum amrun no hayyi en e ko nandi e maɓɓe adrabu maɓɓe ɓe wayliti diina annabi Ibrahima ɓe wari ɓe tokki giɗaɗi yonkiji maɓɓe dow umroje sheɗanu ɓe waddi labbi ɓe canji diina Allah nden wakkatiyel ɓaawo en maɓɓe jomirawo jippini ayaje tedduɗe ha dow maɓɓe wiɓe ɓe acca ko ɓe watta ɗo ɓe tokka Allah nden ɓe wiɓe tokkan babiraɓe maɓɓe kadi ɓe anda babiraɓe maɓɓe ɗo famay ko ɗume la yaqiluna shay'an wala ko ɓe kakkilta babiraɓe wala ko hakkilta marɗo hakkilo en ɗo mboloka ko ndey Allah tagi ɓi adama hokki ɗum hakkilo je ɗowata mo feere maako yara mo ha ngotimmako Allah ɗo ko annabojo ɗon ko annabojo wala annabojo Allah ɗo yerɓa annabojo ngam ɗume ngam tabitingo hujja jomirawo wiyama ko wonna mu'azzibina hatta nab'asa rasula jomirawo yerɓan annabojo ngam wara tabitina hujja amma Allah tagi ɓi adama fitra dow fitra mako Allah tagi mo ɗume dow hakkilo tagirimo be hakkilo ngoto o huuri be mago ngo ɗowanmo ha o yaha o gotina Allah feere mako en ɗo waɗa misalu man ko ndey kanjum waɗi kala mo a laari ɗoɗi acci lawol Allah fu to o huray be hakkilo makko ngam hakkilo makko ko nde ngo sappanmo ngo holla mo Allah goto nden to Allah to bo ha hakkilo ma yettinima heftugo Allah goto to ɗo bo a handitoto kanjum waɗi jomirawo wi alaw kana abahum la yaqiluna shay'an wala yahtadun kadi ɓe andana babiraɓe maɓɓe man ɓe laatakino ɓe hakkilano ko ɗume wala yahtaduna ɓe kanditatako bo mo wala hakkilo wodi ko a wiyatamo o famama sakko o tokka mana ɓe kanditatako. Naam.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. جمرا في ومثل مثال الذين بين كفروه فريبه كمثل بنا مثال الذي أون ينعق سويتو بما لا يسمع دم كنا نتاكي إلا دعاء سي نوداندو إلا دعاء سي جوناندو ونداء أن نوداندو صم ɓe faaɗuɓe bukmun ɓe mukɗuɓe umyun ɓe wumɗuɓe fahum la yaqiluna ɓe kakkiltako. ayare ɗo wari ɗo ɓe dettindingo en ayi ayare salinde ɓe mbi hamɓe ɓe ɗo meda babiraɓe maɓɓe ay qalu alfayna bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. haɗɗo ɗo sappa en wodi ka en acci ɗo sappa en haala taqlidu ɗo sappa en haala taqlidu kanjum bo ɗum wari wa fusira al imanu bitasdiqi wal kulfu bihi fihi al kulfu bitahqiqi ko taqlidu ɗum on woni haala taqlidu ha imanu kanjum ɓe mbi kanjum woɓɓe feere nder modi ɓe wi abadan ɓi adama wala no latira o muqalladu mana wala no latira hanko ɗo o muqalladu o ɗo tokki goɗɗo on ha imanu mako aa dole mako be hoore mako o hoftana hoore mako imanu o tokka Allah. kanjum ɓe gaɗi komnguli feere feere jeeɗiɗi ha dow taklidu. o woni taklidu ɗo kanjum on andugo Allah ɗum en sappata ko ndefa ni on a waɗirta itikadu maɗa noyi Allah woni ha maɗa ko kuma noyi Allah andorto hono ɓi adama wonirta be Allah ko kuma na ɓi adama an may no a woni be Allah an be hoore maɗa kanjum wiyete aqida. to haɗɗo woɓɓe nder modi ɓe sappini ɓe sattini woɓɓe feere wi muqalladu to goni a laati a muqalladu on a kafiru a kefero sam. hamɓe ɓe ta'ani goɗɗo kiita to ni a muqalladu mana an be hoore ma o huray be andal maɗa be imanu maɗa a hefti Allah be hoore maɗa a laari ɓe ɗo tokka on tan ha saare moɗon to gaba ɗaya aqida ma sahaki. to haɗɗo ɓe waɗi konnguli jeeɗiɗi ha ɓawa man ɓe mbi goɗɗo feere to aɗo mari udra ahliya je nazaru dagi a laata an ɗo wala no a latira muqalladu amma to a wala ahliya je nazaru ɗum konnguli ɗuɗɗi on ɗi sendi tan konnguli jeeɗiɗi to kaɗɗum haɗɗo les ayara ɗo ɓe wurtini a wakana bawum la yaqiluna shay'an wala yataduna ɗo ay kamɓe hefere ɓe wi ɓeɗo tokki babiraɓe maɓɓe to ay tokkugo goɗɗo ma waɗatako sam ha aqida. dole a andina hoore maɗa Allah be hoore maɗa a mara aqida maɗa labka a rewira Allah be aqida maɗa mana ɗume a jangan ngam a anda lawol amma ko ɓe mari haje dole shu'uru imanu maɗa wona ha ɓernde maɗa aqida maɗa laata ɗo laaɓi tal. to anda koyde aqida bo kanjum on 66 ɗo qawaidi en jangata ɗo kanjum woni aqida ma 66 en larata ɗo kanjum woni aqida diga wujudu be nanta ko tokkiɗi ha yakitaji nulaɓe hatto. ay wodi nafsiya ɗon wodi salbiya ɗon wodi ma'ani ɗon wodi ma'anawiya ɗon nden to a yehi a waɗi tawassu to a tawan wodi shurudul fa'ili ɗon sifatul kamali ɗon rububiya ɗon uluhiya ɗon ɗi pat maji ɗiɗo hawta ɗume ɗiɗo sappe no Allah andorte be no goɗɗo sigirta Allah ha muɗum. kañum en ɗon bolla wakkatiji go en ɗo wangitina ɗuɗɗum ɗo aaƴa andi Allah amma anda Allah. kañum en ɗon nder qa'ida meɗen ha jangingo to en janginan goɗɗo sey to en ƴewimo o yecca en ɗume on woni Allah noyi o andiri Allah o yecca en ngam to a jangay 66 ɗo a faami ɗe no woni fu a tawan a ɗon nder jibdu ha aqida maɗa ngam shaɗɗum a surɗinay jomirawo ha ɓernde maɗa. to ɓe ƴoni inde Allah ni wodi ko yalirta ɓernde maɗa en mbi ɗon nder ko jomirawo tagiri ɓi adama Allah ɗokki mo qudra surɗingo be khayalu kala ko a ƴoninimo fu sey to o surɗini nde ɗo qudra on jomirawo hokki ɓi adama hunde nde a andi a ƴoni nde fu o andi nde o anda nde aɗo ƴona nde ɗo yonki ma ko ɗo hollamo dano nde wayi. amma ha Allah
to na a jangi 66 ɗo a heftata ha Allah ɗum waɗata kala ko torƴi ha ɓernde maɗa fuu fallahu bi khilafi dhalika fa kullu ma khatara bi balik fallahu bi khilafi dhalika kala ko torƴi ha ɓernde maɗa kanjon Allah fuu to na Allah ba jawmu rabi wi en jalla an tamsili wa tashbihi wa an makani yastaqirru fihi jomira o mawni o sali misliɗinego a wiya nda misalu Allah ko kuma a surɗina Allah nda nonde Allah no wayi ko kuma a hokka jomirawo nokkure hay hata waɗata ko jomirawo sali ɗiɗi pat maji ngam ɗi a limtime pat hanko on tagi ɗi nden ɗi pat maji zarfu on to a hoosi Allah a waɗi ɗi ha nder maji to a wartiri jomirawo ajizu ayi ɗon bo e gotana nafiyol garbi to nafi wujubil fiili bi quwwatin nafi wujubil fiili noyi bi ɗaɓɓin ɗo en kotan hamaji kañum wata dole a waɗa itiqadu maɗa Allah luuti kala ko o tagi fuu oɗo wondi bo be ko o tagi fuu na bo bana woɓɓe feere wiyata a be andal maako oɗo wondi be hunde man be wondaki ki leɓanta zati maako oɗo wondi be kala ko o tagi fuu wonduki ki leɓanta zati maako ngam hanko on jomirawo wi walaqad khalaqna l insana wa nahlamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi o wiyan ko tagi ɓi adama o andi ko horhortata ha nder ɓi adama o ɓuri ɓi adama ɓattugo dininta hablul warid bo kañum on ɗo haɗɗo ayi Allah o wi oɗo wondi be maɗa to ayi dargo wiya bi ilmi hino ɗo pat wato to a laari a qa'idi bonnuɗe jotta bana mutazilin ko en kamɓe ɓuri ɗuɗɗingo liyugo ha shani Allah pat bo ɓeɗo haɓa tanzihu Allah bana Ahmad Amin o holli hananta duhal islam be zuhrul islam ha defte mako o wi ko torri mutazilin koye fu hunde woore ɓe hoosi qawanin je halqu sei ɓe ɗo hokkita ɗi haaliqu sei ɗum ɓoñi ɓe ha nder horhortago mana woodi dokaji feere ma'ayir feere je taddi Allah on anijirta ndi kanji sei wari ɓe ɗo hokka ɗi Allah to wala no yadira sei ɓe laara noon adila ko woni ha ɓi adama sei ɓe wiya ɓe surɗina non jomirawo to ton sei ɓe nasta nder haɓaru ngam ɗume ɓe huure be hunde woore tan laysa ka mislihi shay'un to haɗo dole kala julɗo fuu o anda aqida be hoore maako o mara aqida maako lapka timmuka fardu ayni en ɗo volloka ko ndey 66 qawaidi kanjum on woni ɗume 66 qawaidi ɗo kanjum on woni je laalari awwalu ma yajibu ala almukallafi tashihu imanihi to a wi kalimol tashihu imani ɗum a volli qawaidi pat a timmini ko woni a qawaidi 66 mai ɗi pat maji a famidi to haɗo kanjum on jomirawo tindini en yakeji maɓɓe no woni wazakilatabimagdallahu qalubanna tabim alfana alay abana awla kana abahum la yaqiluna shay'an wala yahtadun wa masalu alladhina kafaru kamasali alladhi yan'iku bima la yasma'u den jomirawo ɓeddi wangitingo shani maɓɓe o wi misalu hufriɓe ɗo ɓe wa'i bana sawwitowo be ko nanatake misalu waɗɗo ayi ɗum ha balaga ɗum isti'ara on ɗum tashbihu on e tamsiliya o wi'ata misalu o nandi dini dede annabijo sallllahu alih wa sallam ƴonata ɓeɗo ɗo alhaali bo ɓe windanaka kanda na ɓe nuɗɗinoɓe ba wa'i bana sawwitowo ƴona dabbaji muɗum bo ɗi nanata wolde kanjum bodi ɓe tafsiru ɓe mbi du'a an hunde ɓadinde nida an bo hunde daynde amma ha haqiqa ko famete o nufete be du'a'u kanjum on sawtu je a surgilata dabbaji a telɓaɗi ko a haɗaɗi wonnere ko ko nandi be majum hamɓe waynaɓe duroɓe bali woodi telɓango feere to ɓe telɓi ko dabbawa nastan no ngesa sei fasita ɗo on wi'ete du'a'u ni da'u bo a yiɗi a mofta ɗiɗi pat ɗiɗo sankiti woodi ha darata ko ha hayre ko dow wande to a ƴoni ɗi a wongini sawtu man ɗi pat maji sei ɗi dogga ɗi wara ha maɗa ɗi pat maji ɗi doggan ɗi wara ha maɗa duroɓe andi ɗo kasatan duroɓe bali hamɓe ɓuri andugo dede no ɓe firlita ɓeɗo mari sawtuji maɓɓe je ɓe yewtita be dabbaji maɓɓe ɓe umra ɗi ɓe haɗa ɗi to kañum jomirawo waɗi tasbiru haɗɗo kawasala yanɗigumi alah sumahu illa du'a'an wa nida'a sei nanta noddandu be nanta sawwitandu ɗo mana ƴonandu be nanta noddandu
nden jomirawo lori wi en summun bukmun umyun fahum la yaqilun. ɓeeɗo ɗo waɓe banni ɗo summun ɓe faaɗuɓe mana ɓe nanata kanda, bukmun ɓe mukɗuɓe ɓe nanata wolde, umyun ɓe wumɓe bo. to haɗo ɓe wi ɗum tashbihul baligh ngam mushabbahu be mushabbahu bi yufi ittama. en ɗo andi nawoy ɓe faaɗuɓe ba, ɓe ɗo mari noppi ɓe ɗo nana, amma ko jawmirawo yiɗi ɓe nana ɗo na kanjum ɓe nanata ba. mana jawmirawo yiɗi ɓe nana kanda ɓe handitoro ɓe nanata ko sei wiɓe summun. nden bo yiɗi wolwana ɓe ɓe nana mana wolde maɓɓe, sei kamɓe bo wolde maɓɓe nde ɓe wolwata na wolde ko jawmirawo yiɗi ɓe bolwa ba, sei ɓe ɗo wolwa ko na handi ɓe jaaba jawmirawo, sei jawmirawo waɗi ɓe bukmon. umyun nda alamaji laamu Allah, nda ayaje Allah ɓe ɗo hebbini je hollata ɓe Allah o goto ɓe tokka Allah, amma bo jawmirawo wiɓe noyi umyun ɓe wumɓe. aywa man kana fi hadhihi dunya amin wa fil akhirati amin wa aballu sabil. o bo nastina en babol tawilu dede fassirgo ko nu fete en fassirno summun bukmun umyun hako sali, ko nu fete haɗɗo summun bukmun umyun mana kanda ɗo fuɗɗira noppi, kanjum kala mo mari noppi fu taklifu yottimo, ko oɗo yi'a ko o wala nana. to ni aɗo mari noppi ni to taklifu yottima, ngam kanjum waɗi jawmirawo nde o hollata fu yimɓe ɗo yi'a gite ɓuri nafu, gite ɓuri ne'ema, amma ko ɓuri nafugo ɓi adama noppi. noppi ɗo mari kususiya je gite wala, gite tongaɗum on sei jiha larirta, gite tongaɗum on sei nange yi'ata jemma, ko kuma sei to a heɓi wasila jeygol. amma noppi nanan jemma be nange, takkile jemma ma ɓurata nanugo dininta nange. nden noppi nanan wala jiha, sautu tawariri fu. nden ɓi adama to o ɗani ɗume on artata fina ha mako, narruɗi mako, noppi mako artata finugo, sautu o artata nanugo, sautu mon yata ummina mo. nden gite, to gite ha ragare jawmirawo waɗi ɗum. to nden wolde ɗo mari alaka be nanta noppi, kanjum jawmirawo wiyata inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula. mana noppi jawmirawo arti fuɗɗirgo ha a tawa jawmirawo wolana fu a tawan o fuɗɗiri noppi narruɗi, kanjum on wasila arandejo je shu'uru ɓi adama, yottata ɓi adama, kanjum on arandejo. to kanjum o wi summun bukmun umyun fahum la yaqiluna, nda ɓe ɗo ɓe faaɗuɓe ɓe mukɗuɓe ɓe wumɓe ɓe kakkiltako. Naam. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. جمراوي يا أيها الذين آمنوا يا أنا المؤمنين كلوا نيامي من طيبات إبقى إشني لما رزقناكم إنكم رزقيا واشكروا يتي لله الله، واشكروا يتي لله الله إن كنتم تؤن لا تكي إياه دماكو تعبدون أن دوتا. آية ردو سيندي وارين دو هرتا مؤمنين dininta ayara nde en sali ay nane jamra be ya ayyuha nasu kulu min tayyibati kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, ni jamra wi nasu o wolwani ay yimɓe makka kenan nufete ko kuma heferɓe adrabu maɓɓe ko nandi ɓe maɓɓe. nden haɗɗo jamra se wi ya ayyuha alladhina amanu onon mumini en, ay jamra herti ɓe ha nokkure ɗo o waɗi jotta kam mumini en hamɓe tan wolwanteɓe. ɗume bo jamra wollinirta ɓe? jamirawo ɗo wolwana ɓe ɗume jotta kam kamɓe ta ɓe wa'a ba ɓe yato wa'i. kanjum ya alladhina amanu ya onon muminen kulu nyame min tayyibati ma razaqnakum, daga sheni ɗum komi riski on. ay hatto jamirawo loyi hala halalan tayyiban, jamirawo sevi aa min tayyibati. en fassirno kalimon tayyibati kenya en bolli dede no tayyibatu woni, ɗume on nufata ɓe tayyibatu no woni ha masaba shafi be maliki nasoto en lorni kam. nden haɗɗo jamirawo sei wi'ata mumini en ya alladhina amanu
kulu min tayyibati ma razaqnakum ase holli en ko ɗume ma mana ko ɓuri ɗuɗugo ma kanjum sheni ɗum man toodi karamɗi ma seɗɗa on haɗɗo nden jomirawo sumnima an muminijo kulu min tayyibati ma razaqnakum ñaame sheniɗi ko o riski en to en bolwi dede ko woni sheni ɗum ko kuma ko woni belɗum ɗayibu woɓɓe ɗo fassira ɗayibu sheni ɗum woɓe feere bo ɗo tabbira ɗo fassira ɗayibu belɗum amma ma razaqnakum ko Allah riski en to ase nemorɗi ɗi duniyaru ɗo ɗi pat maji Allah riski ɗi mumini en on en tammi en tawan iɗum fassara man hananta suratul arafi to qul man harrama zinata allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibatu min arrizqi qul hiya lilladhina amanu fi hayati dunya khalisatan yawma alqiyama ay ko jomirawo fawni waɗi irum pawne nden be nanta ne'emaji je mumini en on kanjum waɗo wi ya allazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi yette Allah shukru hotana Allah ase Allah hokkama ne'ema nden a naftira be ne'ema man kanjum ma ɗum shukru on ha jomirawo Allah hokkama ne'ema nden a wangina ne'ema man ɗum shukru on ha jomirawo haɗo waɗi nder hadiseji inna Allah yuridu an yara asara ni'matihi ala abdihi jomirawo o yiɗi o yi'a batte ne'ema ka o ne'miɗini ha maccuɗo maɗa ha maccuɗo mako mana jomirawo to nemiɗinima o hokkima ne'ema o yiɗi a wangina ne'ema man wangungo ne'ema ɗon nder babuji shukru wangungu ne'ema ɗon nder babuji shukru kanjum waɗi nde o yi kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi yette Allah in kuntum iyyahu ta'budun to on laatake ɗe maako on rewata nam innama harrama إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم أن أمرا بما جانغوت الله يردي ودي يامل أن والإنجابة السلام عليكم ورحمة الله يربي جامل دو حالا ودو مري جامل دو فسر نامو آية إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ودو مري هاجن بياني سوس دوما nden ɗiɗawol man bo ƴamol haala julde bana debbo julirta wo o nana modiɓe feere wiya nano non ba bana gorko julirta ɗo janga hunduko noppi ɗo nana ɗo way roɓe fu non non julirta kanjum o yiɗi nasiha dow man o famtay assalamu aleykum wa aleykum salam wakkati man heɗata en en jaaba ƴami ɗiɗi fu en wawan en jaaba gotol jotta ɗiɗaɓol bo sey jango ƴamol arandol ɗo ngol ɗo mari muhimmanci sosai ngol jomirawo wiyata ngol himmiɗiningol sosai jomirawo ɗo wiya inna salata tanhe anil fahshai wal munkar wala zicrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un ha suratul ankabuti to jomirawo wi andu haala julde nde ɗo haɗa alfahsha en bollino haala fahsha'u nane en wi ko woni fasha'u kanjum on ko gite nyiddinta ko kanjum ɓe wi woɓɓe nder muriɓe tafsir ɓe wi innama ya'murukum bisu'il fasha'i ɗo mana gedde marɗe haddi kanjum wiyete fasha'u to en andi ha araɓɓe hamɓe kalimol fasha'u ma ayi wa jidin ka jidi rimi laysat bi fahishin ko na nyiddunde mana ko gite ko nyiddinta gite to mana gedde wi'eteɗe alfahsha'u be munkaru julde ɗo haɗa ɗe julɗo waɗataɓe inna salata tanhe anil fashai wal munkari julde nde haɗan fasha'u kanjum gedde kalluɗe kenan jeenu e adrabu muɗum munkar bo kanje on gedde
dede ɗe wala haddi ba e mbinane su'u iɗum fewre ñoore e ko nandi be majum. To amma julde nde yeere on haɗata ɗo neeɓi en ɗo wollo en ɗo famtina himɓe na kala mo juuli fuu fa juuli. wari e nder hadise je nabi sallallahu alaihi wasallam annabi je ɗo wiya goɗɗo feere o ɗo waɗa ngendam makko fuɗɗa o timmina o wala julde woore ha Allah. nden bo a tawa to hakkile hanko woni safowol arande ha julurde nde weeti fu, hanko woni safowol arande ha julurde nde weeti fu, amma ha o hotana Allah o wala julde ko woore. neeɓi en ɗo famtina himɓe ada'u julde feere, salatu bo feere. hokkugo julde ɗo ka wajibi maɗa on, a nanga a wara julurde a juula be yimɓe a timmina a silmina, ɗo kanjum ɓe ɗon mbiya ɗum ada'u, amma na kanjum woni julde ba, na kanjum woni julde ba. ko woni julde haqiqa tan ha nder ɓernde maɗa nde woni, ko woni julde haqiqa tan ha ɓernde maɗa. noy sifa ɓawo a timmini sharɗiji aranne, kañum nde jomirawo wollowan haala julde ha qur'anu pat a tawan o wi aqimu salata, ɓooce julde, na wayi addu salata ba, na wayi hokkende ada'u tan ba, sura mare hay a wari juuli timmindo, a na kanjum woni haqiqa julde ba. ɗo kam hay a mare on, amma haqiqa mare kadi ha ɓernde ma nde woni. ko woni julde diga fuɗɗode mare ha timmode mare ha ɓernde nde woni. noy misalu man? juulodo haqiqa to o waɗi Allahu akbar habbirago harminergo, o feetake be kala ko Allah tagi pat wakkatiyel man o hooti ha Allah mai tan. wakkatiyel o habbiri ɗo to o ta'ake be takle fu o jomi be jomirawo wakkatiyel man. nden diga wakkatiyel man ɗo o sottirtako ha Allah ko da maƴƴago yitere, mana ɓernde makko sottirtako ha Allah, ngam julde nde fuɗɗi hande timmi. kañum e feere ɗo wiya assalatu du'a on, ko kuma assalatu ɗum zicru on, ngam ɗum pat ko woni e nder mare ɗum Allah on. habbirago ko jangugo qur'anu ko sennago ko waɗugo tahuye, lutuɗo wodi hunde feere na? to ɗum pat ɗum kuuɗe Allah on. moy on mo juuli haqiqa tan to mo diga habbirago harminargo o nastan julde nastugo. nden bo wakkatiyel o silmini bo wakkatiyel man o wurti julde wurtugo, mana ɗume? to o habbiri habbirago harminargo o ta'i takle fuu muɗum o jomake be takle. wakkatiyel o silmini bo to o wurti nder julde o warti nder takle wakkatiyel man. oɗo ɗo hanko on woni mo juuli, oɗo ɗo hanko on woni mo juuli. nden oɗo ɗo hanko on julde maako haɗan mo fashau be munkaru, hanko on mo julde maako haɗata mo fashau be munkaru. to ni banni ɓi adama juulirta to wallahi o wawata o waɗa munkaru masa ko alfasha, ngam nde lotan mo nde laɓɓinamo, nde lotan mo nde laɓɓinamo. to haɗɗo ay jomirawo o wi annabi jamen sallallahu alaihi wasallam noy wa amur alaka bisalati wastabir alayha. nden to wolwi haala julde so wiwa innaha la kabiratun illa ala alkhashiin, hayre julde ɗo nde sanne. ɗume on saɗugo mare ɗo? ɗo on jomirawo sappata, na wayi ada'u mare ba. ada'u mare kam mintinoy yogo mema ndiyam purpupu sulmi wari waɗi wara dara tokka jam'u liman habbira ha silmina ma yimɓe anda ko andiri. ɗume ɓuri yettiɗo hoygo? to ɗo panna julɗe ba, ɗo ada'u julde on. amma julde haqiqa tan ha ɓernde. to julde haɗore fashau be munkaru sei nder a juulirta be ɓernde maɗa diga fuɗɗode maɗa ha timmude. amma goɗɗo fotawi waɗa ɗum wakkatiyel gotel, a fiyan duuɓi aɗo habda be yonki maɗa bako a yaha joɗa to ton. kanjum e wima wastabir alayha ɗo. sei to a haɓi be yonki maɗa. en boli kenya ay sheɗanuji noy warata? sheɗanuji waɗi 70 ko 80 warata ha julde maɗa, ngam ɗume? haɗe juulugo man. ɗum watta nde ɗo haɓa nde sende be Allah, amma fannu ɓernde maɗa waɗi irtibaɗu be jomirawo, to an on jokkata haqiqa ko wi'ete julde. kañum ko nde en ɗo wolwa en wi kala ko Allah waɗi belɗum pat wala ko yetti julde, amma sei to a yetti julugo nde dow haqiqa. kala ko a andi weli pat ha dow duniyaru nayi a yetti andugo belɗum, woy kaza on wi'ete belɗum, ay hunde to nde weli ɗuuɗi a fotai e wolwane ko wallahi wala ko yetti julde welugo. amma sei to a yetti juulugo ɗe nonde juulata. kanjum jomirawo lari wiyata en noy lissalati nurun azimun tushriku bihi quluban musallina wala yanaluhu illa alkhashiuna. julde ɗo mari annura ñatka, annura makka. aɗo habbira ɗo annura man to aski ha ɓernde maɗa sei to a nani zarraji ɓandu maɗa pat no jomirta be annura man, sei latata fa'ulu tan wakkatiyel man warta aɗo jomidiri be Allah tan
wakkatiyel man to wallahi wonɗo ɓi adama yottanɗo belɗum je a nanata wakkatiyel man ɗo wallahi wala ko belɗum ma en nandi ha kawnu to irum julde ɗo kayre on haɗata alfasha'u be munkar kañum watta a laara jotta zamanu meɗen hande juuloɓe ɗo ɓedda ɗuɗugo juulurɗe ɗo ɓedda ɗuɗugo suklango julde mai ɗo ɓedda ɗuɗugo marugo aqidaji dow julde ɗo ɓedda ɗuɗugo hakkilingo wakkati ɗo ɓedda ɗuɗugo gedde bo ɗo ɓedda ɗuɗugo mbonondaji bo ɗo ɓedda ɗuɗugo ñamugo haram ɗo ɓedda ɗuɗugo ko a andi ɓe haɗi go fu ɗum ɗo ɓedda warti ɗum e fasara are go kullan no middu ha ulayi wa ha ulayi kayru mai ɗo dillida bo be sharu man fayin acce sharu mai ha ɓawo ko waɗi ngam soyde juulugo no juulirte ngam man ta a yi'a goɗɗo oɗo yaha julurde ɗo hakkilo julurde nde oɗo waɗa ayde a wi oɗo waɗa ada'u oɗo waɗa ada'u julde amma to oɗo juula haqiqata o fota wedde Allah wallahi a wawata toni goɗɗo juuliran haqiqa no julde juulirta fuɗɗu taskutu hoorema seɗɗa seɗɗa a laara aybeji man seɗɗa seɗɗa aɗo accaɗi ha a wurta ɗiyat to nden a fuɗɗa jokkugo belɗum julde wakkatele noon bo a jokkata halawatal imani Allah famnu en ɗo kanjum en ƴonitirta sakiraɓe ko ndey en daro en wiɗita en anda julde man to en wiɗiti en andi nde bo en juulande no nde juulirto mana en suklanande laata bo en haɓa ɓe numoji ha nder maare diga habbirago harminorgo ɗo to a harmi koɗi ɓe wi habbirago harminorgo ɗo a harminani takle fuu a nasti fada Allah wakkatiyel ma ay kañum ɓe wiyata en noyi almusalliyu naji rabbahu ko aɗo wolda be Allah on to a wi alhamdulillahi rabbil alamin jamira wi hamidani abdi to a wi arrahmani rahim o wiya majjadani abdi ko asna alay abdi to a wi maliki yawmiddin o wiya majjadani abdi to a wi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in o wiya hadha bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'ala sai ɗume a wiyata wakkatel may ihdina sirata almustaqim to aya kalimol ihdina kañum ɓe wiyatama juulo haqiqatan to wari wakkati watta ihdina sirata almustaqim ɗo oɗo waɗa itiqadu be mo woni ɓawo mako fu na hanko tamba wakkatiyel o wari waɗugo ihdina ɗo Allah am ɓe woni ɓawam ɗo ɓe pat fo kuma ɓe julata ɓawam ko ɓe yakata pat ɓe pat a lowan ɓe ha nder man ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim totton sirri julde man woni kañum goɗɗo feere to aɗo juula ɓawo mako hoosi wakkatiyel sai a tawa juulugo ɓawo mako man tan heƴima lotete laɓɓine Allah famnu en assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المولد الخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله وصحبه سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.